وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. E so tawii Qur'aana janngaama, waɗde kettoɗee ɗum, e ndeƴƴon, yaama male ɗum. بسم الله الرحمن الرحيم. Simoore Inshiqaaqi, seekande walla feecande, e innde Allah jurumdeero jurmotooɗo. إذا السماء انشقت. So kammu ngu feeciima, seekiima. وأذنت لربها وحقت. Ngu ɗooftiima joom maggu, te e ɗum waɗɗii ngu. وإذا الأرض مدت. E so leydi ndi foottaama, meeftaama. وألقت ما فيها وتخلت. Ndi werlii ko woni e mayri, ndi ɓolɗitii. وأذنت لربها وحقت. E ndi hettiima joom mayri, te e ɗum waɗɗii ndi. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. E hee ma aan neɗɗo tiinnaniiɗo faade e joomum kala tiinnaare, ma hawroy e makko. فأما من أوتي كتابه بيمينه. Ndeen noon, on tottiraaɗo deftere mum ñaamo mum. فسوف يحاسب حسابا يسيرا. Omo fay hiisaneede hiisoore newiinde. وينقلب إلى أهله مسرورا. Te o ruttoo to koreeji makko, omo weltii. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره. Kono on tottiraaɗo deftere caggal keeci mum. فسوف يدعو ثبورا. Omo fay noddude luukde boomaare. ويصلى سعيرا. E o sumat e juɗowol Sa'ir. إنه كان في أهله مسرورا. Tigi ni, o laatinooma ko beltinooɗo wondude e koreeji makko. إنه ظن أن لن يحور. Tigi ni, o sikkatno o jogoraani ummitineede, wurtineede. بلى إن ربه كان به بصيرا. Eey kay, tigi joomiiko laatinooma ko jiyoowo mo. فلا أقسم بالشفق. Alaa de, mi woondirii mutal. والليل وما وسق. E jammaagu ngu e kala ko ngu suddi. والقمر إذا اتسق. E lewru ndu, so ndu yaltidii, funtidii. لتركبن طبقا عن طبق. Tigi, ma on njawtu heɗɗaawo faade e keɗɗaaji. فما لهم لا يؤمنون. Ndeen, holko heɓi ɓe haa ɓe ngoonɗinaani? وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون. Te so ɓe njannganaama Qur'aana o, ɓe tukkataako. بل الذين كفروا يكذبون. Jaati ɓeen yedduɓe penni. والله أعلم بما يوعون. Te Allah ina anndi ko ɓe cuuɗi. فبشرهم بعذاب أليم. Waɗde jeertin ɓe e leepte muusɗe. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون. So wonaa ɓeen gooŋɗinɓe, te ngolli moƴƴi, ina woodani ɗumen njoɓdi ndi taƴataa.